bele lacciri mbiyetende acceki walla oɗon banano gandiraɗo aloko hattama yeyede walla ñamede e nder leydi France jawbol ngal ɗon namdal ko ala musidɓe tedduɓe rewindiɓe refi fulfulde bisimilla moon e nde ɗo yontere kedi e dow taskaram firtu computer pene nde yontere ko ndeɗo toɓɓere min gaddani on hono no jiruɗon e ɗeɗo balɗe fof jawtude e nder leydi Afrique banggue francire gandini wonde acceke walla ni aloko hattama nder leydi France kabaru mo wodani oɗon kabaru noon ɓe mbi yaltin ɗum ko jagorgal kalfinagal gueɗe nderderiji caggal ɗum ɗon noon jagorgal ngal waɗi windande gam ni yeddude kaɗon haala e ndeɗo yontere ko hen gartuɗen Tidiani Malum Bari ma artiran on facciran on gam ni wawde rokkuden ko ɓuuri labde ene wowi waɗede kala saaha musidɓe tedduɓe soɗo jiiɗi hebde hen kadi ko laaɓi ene goɗon wadde yontere kala oɗon mbawi rewinade amen e dow loore amen wiyewuji tati toɓɓere RFI toɓɓere FR palal FF walla e dow médiaji amen rendo hono Facebook TikTok WhatsApp YouTube e ko nandi hen bandiraɓe musidɓe tedduɓe yo Allah ko ken wonde jaam